jamde no waali fini weeti e men ñande mowbare 21 morso 2026 ina hawri e 6 dew haran 1448 fergo konngudi dabɓi naatde suudu fenande ɓe mbiyata suudu goonga ko yenande ndun so neɗɗo naati wonta yaltu woni suudu fenande ko suudu dewgal ɓe dallikini ɓe mbi ndun jomum ina wawi yaltude hen kala e saha so serama so suutima so mayi walla ni so heɓi wondu foye pina koye huɓɓi mbingare handucen bele ko soyna koma yetto foye pina koye huɓɓi mbingare handucen bele ko soyna koma yetto foye pina koye huɓɓi mbingare handucen bele ko soyna koma yetto foye pina koye huɓɓi mbingare handucen bele ko soyna koma yetto gande laabinga lafaade ɓamtade nder so wona jangude ɗe ɗemde foye pina koye huɓɓi mbimingare handucen bele ko soyna koma yetto jange ndemde men ƴellitire mbiɗe men bele ko soyna koma yetto foye pina koye huɓɓi mbimingare handucen bele ko soyna koma yetto jange ndemde men kisnire gande men bele ma pular men o bamto foye pina koye huɓɓi mbimingare handucen bele ko soyna koma yetto bele ko soyna koma yetto foye pina koye huɓɓi mbimingare handucen bele ko soyna koma yetto foye pina koye huɓɓi mbimingare handucen bele ko soyna koma yetto foye pina koye huɓɓi mbimingare handucen bele ko soyna koma yetto jange ndemde men ƴellitire mbiɗe men bele ma en ngabbo ɓen ɓamtiɓe foye pina koye huɓɓi mbimingare handucen bele ko soyna koma yetto sukaɓe nunu koye darima te atiɗi koɓe dadiɓe bele ma pular ɓen o ɓamto foye pina koye huɓɓi mbimingare handucen bele ko soyna koma yetto baba ma koye darima te atiɗi ko dadiɗo bele ma pular ɓen o ɓamto foye pina koye huɓɓi mbimingare handucen bele ko soyna koma yetto bele ko soyna koma yetto bele ko soyna koma yetto bele ma en ngabbo ɓe ɓamtiɓe bele ko soyna koma yetto bele ma pular men o ɓamto bele ma en ngabbo ɓe ɓamtiɓe bele ma pular men o ɓamto bele ma pular men o ɓamto bele ko soyna koma yetto bele ko soyna koma yetto
Thank you.